Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw habrede Pini TV ummorade gundu kummo bannando Bou Malick Sy Daoudou Boucar ha yetti lore no minde walla biyen Mama Damgay Lemum ñenare dana gelode nokku hebi demba gallo demba e mbatu demba hebi firilami hebi yaɓe garo firilami galo yaɓe mbatu firilami mbatu nata ngenar bebe Allah yidi tanirabe bintaram boyi be ngawani beje ndasani doli ngay hay toy jolofe ngerendi toy ferlo esi boyli wonbe fulbe fullabe lamnam to mbawdon wonde no mbawdon wonirde no far bagel farba hewno wide wonbe darinobe frontière ndimago ni kadi basal lumbu tawdu men don gote mon kala kalto way wonde der duuli doni ba duune baba dam de selminama manama mantama artido yewrude mon ko miñiragel mon walla badiragel mon hen almudu mon kalman bubbede jegitan dambatal gorko mo garli bele nabam garle sebe yalla no sande maji damare kele ara way no dirde mo Moussa Mamadou Koudi Babali Bohar Malik walla Moussa amnar bayla boli Abdoul Harouna gotoy toye wode bere makaji diri ganki sawa njumban labbo mon mi woni jimono yobe su yobe leli mi yona dumen tan tena fade waraga min calmini gote mon kala lana kange ka oje kalis jonnuɓe yontaɓe leñol musidɓe tedduɓe ena wayno ne mbaɗino premier et deuxième numéro hande kadi ñalawma tawti bandum nde won noon ko welaton ko natate ɓerde mon ko ɗum woni min gembonto ko ɗum kadi wari ko min gewonto ko ɗum woni kadi ko min dawanta min jiilonto hande noon en gaddi goto yontaɓe leñol nde won noon ko gorko dariniɗo leñol dadani leñol ko porteur de voix yeri may mo yarani debere tan jaltaɓe samba e gudini maayo mo ganduɗa il n'est plus à présenter no français heewidi sabu darde makko e fayidagal makko e yidde makko e leñol ngol e wawdemo kadi ko waɗata ko nde wonno neɗɗo ne yiɗata wawa alandi pulaar wiya so lamɗo yiɗima a ɓurani leñol ma on funtima so ceerno yiɗima a ɓurani on funtima dokke Allah noon no goodi Allah itti lombe oɗo juuɗe oɗo gorko mo Bow Samba e guudini maayo hankadi ne bandiraɓe mi sikku paami holto jogorɗo faade walla paami holto jogorɗo nayorade gorko mo leñol ngol heftini darde mum heftini doole mum nde wonnon ko couteau à double tranchant ala ko firɗum ko laaɓi welniraki banggue o banggue ɗeɗiro e banggue o banggue nalankagal to wonnon dande nene so yimi a weltor banggue mugiyankagal ngal kala suusi mo mbawɗa wonde wonde caɗele mbawɗa wonde omo yittuma e kaɗon gonko artirma e aduna l'art pour vivre est mieux mais l'art pour le progrès c'est encore mieux on l'art mo waɗa ene jogui hoddu ndu gorko mo Marial Sey Boɓe o woni Abou Guissé jaggande ne ngolɗo leydi o woni Amadou Tidiane Ndiaye haade gudde fondede julare yahto jomum tawa ko adi fof kokke mo salmodire renno go salmodire bandiraɓe hande noon ka laana duñi laana kadi eɗen gandi terade jaam nde won noon ko labbo laana ene wonde cubbalo yirma e mo yarani deɓere tan jaltaɓe kañumen jaggi jogui ɗeɗo awƴe kaɗo lana Amadou Tidiane Ndiaye bisimilla ma e galle ma ha yaw habrede Pini TV machallah en mbi bisimillahi rahmani rahimi jettoɗo boɗɗine Allah en jetti nene baba en jetti renno ngo en jetti kadi sababu baɗɗo ha garɗen ɗo o woni Moussa Niang seydi Niang min beltanimama kadi garmi kadi koye gallam neɗɗo noon so ari galle mum wiyetake bisimilla hunde nde ko guesa baba sa ari fuɗɗorta an namtako to puɗɗortoɗa ara tan jokka golle donc kadi en beltima no fewi no mbiɗa ni eɗen garde mabo men
walla bambaɗe meɗen hono Abou Guissé Mabo jontade leñolgol kañum kayni kanko nangi hoddu welndu nanton ndu e donc en calmini diaspora o fof kala ɗo Pili TV yeɓete en calmini jowmen calminade gummiɗe ɓerde faade jowmen ɗum noon Allah jarama jarama Allah jarama Sidi Ndiaye nde won noon salminago hay nokku faltaki o min fuuɗo naari hay diaspora sabu so ngamri tiggu yoɗi ko yumma jagge balaɓe nde won noon hanke ne jeeya walla mbiyen hande ne jeeya e ko sinki fuuɗa ɓeɗon wonɓe nder diaspora sabu ko wayno ɗiɗo galleji so darnama diaspora ne jeeya hen nde won noon galle ko adini wela ma mawniraɗo e miñiraɗo jaggodira jogo fimde anni o wona goto ko ɗum yiyaɗo mi haalanma Amadou Tidiane mo yiɗi bewre yo taw kewni mo yiɗi laamu yoron kiiɗa jeewo ha faɗa tekken yolde yaade ha to e nder Burkina Faso juuriyade gorko dariniɗo leñol dadini leñol ajji fof wi banda men ndenden woni Harouna Moussa Dia Seydi Dia holno wawno siforade o adda jawdi makko o adda mission makko o adda kadi idde makko leñol ngol walla bandi hen mbasa jabirade mo noon nde won noon sa ƴoƴi miño ƴoƴi leñol ƴoƴa alande noro ko jibini woni heewi men wotiri wonata hen piyori ndiɗon noon ko c'est le leader woni Dede Daouda Moussa Dia Fatim Samba Diop wi nenan wona yummo ɓoki jibina heeɓe sawru samme wallahi hande sa yi pulagol yiye partout ne yeeɓe partout fulɓe jiirima koye mumen partout produit ji ɗi ganduɗa meeɗa waɗede walla meeɗa yiyede artisaɓe nalankoɓe animateur uji journaliste ɓe jiirima hoore mumen so lingu yeri karaw yo yettu Allah ƴetta lawƴoɓe kore Daouda Moussa Dia ne jeeya hen Daouda Moussa Dia yo gurdama juut saabu gurdama kay waɗi nafoore Dia docteur miskineɓe an woni monti gonɗi hayo Daouda Moussa Dia wendu boseyaɓe ar komin ñum Harouna Moussa Dia wendu boseyaɓe daraniɓe développement Fouta daraniɓe développement Afrique hayo Daouda Moussa Dia an woni monti gonɗi e yakare leñol Daouda Moussa yajut balɗe gura koye Seydi Dia alandi so arɗo yeni arɗo barmi safguirlom puɗɗi polonnomo deƴƴi kiñannomo deƴƴi barmum watti dase mayɗo ɗon wona kala jiɗɗo jalde jala ma condi nde uddira e makko no ñalawma kasikeri wayi comme no gattimare ñalawma aljuma ngoɗon toɓo hay mo yiɗi silte wawa siltude gonga o gollini leñol fayidagal ngal yiyama hande noon yimɓe fof jiitima koye mumen mo dañi renda on so wasi hersata mo dañi kadi renda on jawdi ummora e junggo mum hande pular fof ne wasoro ɓeɗon yimɓe nde won noon ko lamɗo wawi lambinde ummorade laamu termes laamu manna Dia ogo ha yettanma hande ɗo e Sénégal kamɓe laami sifaji yiyama nde won noon kala moɓe gembuno kañum jooɗima Amadou Tidiane Ndiaye Allah jarama e no haade noddago amen nde won noon gueɗe tati so Allah felliti moƴƴude e neɗɗo ma yiye makko o jogo gandal wadde hen nundal o jogo gandal wadde hen yentinare nden yeewa wulla noto wulla ne noto jaltaɓe Samba e guddide ma joom bom walla e nam musidɓe bandiraɓe mbira holko ndo Amadou Tidiane goto yontaɓe leñol golliniɓe leñol dariniɗo leñol jeeyaɗo e moƴƴankagal guila hanki nde won noon so woni duuɓi an hande haaldata e Moussa Dia pular noon ne wiya yimɓe ɓe keccodirta duuɓi ɓe keccodira haqqillaji ɓe keccodirta duuɓi kadi haɓe mbasa wawde joɗade ɓe jewta gonga parce que ce n'est pas l'âge qui fait la personne mais c'est l'intelligence Ndiaye bismillah ma kande min ngari a ari jaɓare kaɗo lana eɗen gawƴa Abou Guissé ne duusen machallah woni pulagu jooɗe o plateau te kucciɗen kadi koye wonɓe fulɓe tawreɓe nder windande kam nde won noon ɓe jawrini ndeɗo yewtere ɓe beltima kadi yiidema e ndeɗo yewtere machallah Tidiane mogiyankagal hande
mbele golle ɗe golluɗa hen payidinde ɗe sabu hunde so weeli wultinama so ñamama pari wultinama ñamtama tan kene weeli so welno ko ɗon o pere tawi noon ha joni yimɓe hewɓe pawto bandaji kala to Amadou Tidiane rewnoɓe guirtuya artirde ɗum pere yebde ɗum hebden oɗon dahammo ha joni ne weeli natara welde ɗum noon wona singomi élève nder hunuko Tidiane hol relève hande mo goppuɗon caggal beele ne jogui remplacement duuɓi ɗi nin puɗɗo yaade leñol ngol ne sohli hono mo beele oɗon sagesse o woni de génération en génération est ce que waɗama transmettre machallah a weltanama Moussa Niang namdal ngal waɗi fayida no feewi min jetta Allah min jetta kadi leñol ngol nde tawno ko gollete ko fof gollante ko leñol ngol kadi komi ɓiɓɓe leñol ngol komin ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe haalpare ɓe ganda ɗum kay geddi ngala min ngala sowona pinal amen min ngala sowona aade men e ngala sowona cosaan meɗen en mbaɗi hen noon duuɓi kewɗi machallah kadi jetten Allah ha hande kadi eɗen jeeyi ko mbaɗɗen ko mbaɗi kini puɗɗaki ni nde tawno so tawi Allah hokkima judde balɗe hokkima cellal hokkima haqqille e ko mbaɗa liggorade bande tan yetto Allah Allah ene walli en ene duusi en e ko mbatten ko ɗum ɗo ko yettere Allah gueɗe min puɗɗi ha hande hamin he min dartaki nde tawno so tawi komin mbaɗatno ko leñol ngol yiyani hoore mum walla welani leñol ngol tawno komin joƴƴini sa min goni ha hande hamin jokki min dartaki ko leñol ngol en duusa min ene puusi min kadi eɗen jogui jorto moƴƴo wonde kadi ma relève dañam relève woni heɓɓitade pulaar wi so doole ndunki yo doole keɓɓo kadi ma doole keɓɓo so Allah jaaɓi sabu ene waɗi yontande wonde arore hesere ɓe ganduɗa ɓeeɗo en jii kala ko sikki ma seru kala jomɗo ƴeegal naalon koɓe men heeɓe ndewi ɗo goto fof ko wullata noon e saaha no dari noon nde goto fof yonni saaha muɗum sa ɓinni kadi goɗɗo ara mugen koɓe ko noon mbayi hunde ko rulde tan so ɓenni rulde wonde kadi ara ndungu hay sentata yahatana hira wonde kadi arta donc eɗen jetta Allah relève aji ɗi gooni sono ƴeewa Piini TV mon jii sohaɓe woɗɓe kadi ne gara kadi joom talaji woɗɓe fayida ɓe ganduɗa kadi leñol ngol kadi en beltoro ɗumen ɓenne so natti kadi woɗɓe kadi gara kono tan wayata eɗen jogui jorto moƴƴo hande so Amadou Tidiane Ndiaye tan kadi jeehi ha natti wadde ko mbaɗanno kadi ma remplace aji goɗɗi gara ɓe ganduɗa ɓeɗo ɓuuri wawde wadde kadi ko Amadou Tidiane Ndiaye waɗanno goto fof e jamanu muɗum tan eɗen hen noon ha hande kadi leñol ngol ene yiiɗi hen ha hande saabu ko théâtre walla mbiyen moko tan woni ganduɗa ala retraite guila ka cukalel ha gona mawɗo kala âge ene sohla hen ɗum ko moko tan dañi ɗum ligguey fof ne watta jaaha ha ganduɗa donkita goppa gara mbaɗa retraite mais moko kañum sa cukalel aɗa sohla hen sa yi ha woni sagata aɗa sohla hen sa yi ha woni nayejo kadi aɗa sohla hen par ce que won rôle uji ganduɗa kadi ɗum ɗo ko nayi to foti wawade ɗum jetten leñol ngol no feewi machallah duuɓi ɗe mbaɗi hen ɗi fof leñol ngol en caggal hay jokku golle koye puusi neɗɗo jeeya ma won keɗiɗo hunde ma wiyatama jokku golle donc so neɗɗo heeɗimama walla yeeɓima noddimo vraiment mbaɗa beltoroma wimo ya jokku golle on ne wattoroma hakkille jetti leñol les hommes passent mais les traces demeurent rabbiɗi balɗe tan ko jaaɗo mo gollani aduna ko ɓolum ko lamɗam woni golle nde won noon golle ɗe ko kañum keddorowo golle ɗe kadi ko kañum kasbete janggo yawmal qiyama wadde so tawi ko œuvre mo gonduɗa ɓeɗo gollimo ko gonduɗa majjata ha mayata il faut marquer les empreintes hande ma nan Robert Nesta Marley cika o wuuri duuɓi capanɗe jeenayyi taw Bob Marley mayri ko 36 ans duuɓi capantati e jeegom nana hewɓe mabɓe so tawino ko duuɓi kay Mamadou Hamad Laaɗe yadata e kono Cheikh Oumar Daw walde ala wona duuɓi markata neɗɗo e nder aduna markata ko golle wadde so tawi ko golle onon hande so poddiri walla mi wiya Amadou Tidiane vous êtes immortel sabu gollinima leñol ngol yaamen kadi neɗɗan tagal mawga mo wi ar
mo wi ar ko métier mo ganduɗa hay goto wawa yobdema dariɗo mbiɗo min hay goto wawa yobdemi kono mi felliti darade mi dadano leñol ngol on timmini mission mum ɗon nen ñaago Allah o yon dusde leñol ngol sabu hono monen cohla ɗiɗo gacci ɗi koɗiɗo hanki ɗen koɗen koɗa hande bajeli jeynoma e wombaɓe gana ɓurɗoɓe hodde wawde hodde kono cheikh oumar jobbo adama e seliman siré samba dambali mouta ɗi kulli kadi nden koɗene hande koɗene yontaɓe sabu ko wat haalama haale an noon ko an golli ko gonduɗa e adduma ɗo haalama haale alani amadou tidiane min mi opera ha wendu hoora mi asi mum woyndu woni hollum min mi mantata mayɗo nde gurnamma mboɗo yimade yiyami eɗen jindire mboɗo yiya ko gollorɗa mi wawa settanade mo moƴƴere ma mi wonma encouragé mi oppa ha maya mi haala ma jilli goɗɗum saɗa manta neɗɗo mantuma guilom wuuro o anda leñol ngol holto heedan ɗum o jokka kadi e gollanade leñol ngol amadou tidiane hande métier woni heewi avantage uji kono ko kalto haala avantage ma haale ɗon inconvénient woni ɓamtade ma haale ɗon caɗele hol avantage uji ganduɗa won keeɓi ɗum e oɗo ar ɗo noon en jejjita debbo mo mbolo birane woni Yacine Sy en calminimo au passage nde won noon ko tawaɗo wolde laaɓa jande tawaɗo hanki tawa hande kadi mo bonnani hanki bonnani hande en calmini oɗo debbo avantage uji mo dañƴon e oɗo métier walla holno sifori dal yimɓe parɓe pour wadde on accompagne bon yettira Allah minen komin ƴeeɓe koye men leñol ngol ndeysan voilà sabu sa ƴeewi ala ko ɓuuri wonde e bureau so tawi Allah fotanima wonde e bureau ala ko ɓuuri wonde ministre so tawi Allah fotanima ɗum mais minen min ƴeewan ɗo min ƴeewi ko min mbaɗa ko min ligguey ɗum leñol ngol min ƴeewi pittala min leñol ngol e komin mbaɗata ko so tawi leñol ma guernanima wiyede ka kangaɗo walla wiyede ka ɓoccode walla wiyede an ala firtata donc gotta kone manque ndeysan donc alay sago leñol ngol woda ko jarranma kadi goto fof woɗ banggue mo heedi no leñol ngol ɓamto tindi ɗi pijirloji ɗi daari ɗi ko yimete ko amete ko ɗum so ala e leñol tan tehman ɗum culture kala ko jiiɗe aduna so ala culture yaata woni importance culture noon wona ngamri wona jibri tan hay ɓornugal men hoto cansen ɓornugal meɗen des fois ni sa ƴeewi ɗum ɗo wona culture meɗen mais engrais ko joli tan aduna addi ɗum c'est la seule chose qui fait la différence entre ko kañum wawi sirdude leƴƴi e leƴƴi woni culture donc ɗum wawi sirde yimɓe en jetti noon machallah no mbiɗa ni hunde foti waɗi caɗele waɗi gartam maire kay yenade ndiyam ngulɗam so tawi neɗɗo en woni hen duuɓi woppani holko yi hen so ala ko yiyete no woppi soit jiiya hen tan pellital min ko leñolam tan welimi tan mbaɗa waɗan ɗum ɗo walla soit gartam banggue financiére daña hen koppareje hay sen dañani hen koppareje tan en dañi hen yimɓe ganduɗa wawɓe hollude hoto dañi hen koppareje yimɓe fof bondata yimɓe fof moƴƴitta kadi no jiiɗen ko leñol alɗuɓe leñol tiɗɓe koye mumen leñol ganduɗa ɓe ganduɗa kadi mbasani kala ko mbelawde mbawi wadde en dañi hen yimɓe moƴƴuɓe ɓe ganduɗa kalɓe guite men gojji en mbawi fompande guite meɗen enen ganduɗa kono Daouda Moussa Dia leader damga guelle Allah den ɓeydi TV ha to gonɗen ɗo ko kanko ko sawro gumɗo ala gonɗo e Pindi TV dewɗo ko ñamani o woni ɓuɓri jamma principalement an jeemi ɓuɓri jamma ɗo to yimɓe foof sa yimɓe hewɓe hande goto foof hande ƴeewa uddude woni toon yiiɗa arde ga en ko nande ga jaam kadi ko jaam goɗɗo ndaw ko ɗum fof hol ɗum ko jingande leñol ngol jobbima ko ala en ƴeewi koyne séeri gueewo séeri ñantaɗo galleji mbaɗɗi fayida otoji joɗɗi nokkuji ganduɗa ɗiɗo henna sa ala galo walla ala moyen a wawa tourne toon ɗiɗo filmaji ndaw gonga
comci coode galleji ñamde yarde haydara mankani sa yeeɓi ɗo aɗa welto aɗa andi ɗum ɗo vraiment halpuraɓe jogui ndekete ko waydani donc ɗum ko Daouda Moussa Dia en mbaɗi ɗum golle hono makko en so modini tan leñol ɓamtata ala ndi Amadou Tidiane wima ujiri hersat bonnude joom guesa jalawma kono wawi wadde ɓurɗum somin jeehi noon hamin mbiya hamin goya mette ɓe gara ɓe montana amin gonɗi amin ɗi mette min goyni ɗum fof ɓe monti ha laaɓi dia ɗum waɗi pulaar wi so tawi a ɓooye nangue to so ɓooyi ɓuuri tawata ɗon o gonga no way taw minen koye nangue he min ɓooyno min muñi ha ɓurde ne arat patience la solution dia la solution non burkinaɓe mbi muñani cuurti dañata ƴulɓe yontaɓe ene leñol ngol nafoɓe ene leñol ngol mi dañi hen kadi walloɓe machallah neɗɗo kay sa feggima yimɓe a dañi moƴƴu tan a dañi aduna ma la recherche e Daouda Moussa Dia saabi ɗum yaltina hande ndaara hande série jeewo commentaire uji wona Sénégal tan waɗata commentaire toute la sous-région woni Mali Mauritanie Guinée wadde on ko yoɓi ɗum weeɓani en mbimo Dia so wiyama no yimɓe fof noon hol funtaɓe walla holleraɓe yo aduna o yaar noon Amadou Tidiane apport télé baɗo ni mi sikku joué nalankagal mum ko heewi téléji baɗi ni galleji darnaɗi baɗi ni pulagu ko joni yiiri hoore mum e Pinde TV eyyi ñagueɗen Allah yo Allah yo ɓeyda oto gagne dañ sago mum darde ɓe darni leñol ngol walla yennaɓe ɓe jeeni leñol ngol yo Allah yettin fandare nde ɓe mbaɗan ɗum tan ko développement mele leñol ngol yaaru yeeso e jetta Allah jettaɓe kamɓe fof noon e gardiɗo galle o hono Abou Samba Diop dalal pinam gardiɗo mo bonnani o jaƴƴo ɓerde tinniɗo ene wonde Leyla Diagne ha mbawno halfinide hunde kamɓe ne wonnoɓe mbaɗiri kono ala ɓe ndendini ɓe ponde yimɓe fof goto fof ɓe guittani ɗum gueɗe mum ha timmi eɗen jetta Allah en jettaɓe machallah noon tigui Amadou Tidiane Ndiaye Allah nde mbima ñalawma tawri bandum ko ɗon tigui notirɗa bandiraɓe walla kollirɗa bandiraɓe mbaw en jejjita noon ñalawmaji somon debbo mo jaaba jol juuɗo mo limbani mo ɓolowol daha ɓolowol kaaba on woni Fatima Gueye ɓurɗo andirede lonnirɗo miski ɗum ko kihiɗaji e somon Amadou Tidiane Ndiaye tawa on kikiɗa o woni ancien ministre département Podor ancien ministre région Matam ministre labaɗo kanko woni premier dauphine reine black authentique baɗɗo golle payidinde derniɗo hande mouvement et projet lutte contre la dépigmentation debbo mo ganduɗa pulago ne heftin ɗum alande tohlel so teganama so teganiji kanƴe ñamde yontaɓe ɗon noon sen gari rewɓe ɗo calminen debbo mo Sinthiou Garba walla nawrama to wendu bosiyaɓe o woni nene galle Mbengue jalal mawgal jabbirgal mawgal neggal sana bana jengue ɓiire sata gayna laaren digne de son nom en calmini Baray Guissé on woni moƴƴo Abdoul Karim Kuli mawni Abdoul Hammed Sile amannalla worso buulal gorko mo Congo Pont Noir sa yi tan neɗɗo ɓuuri yimɓe duuɓi walla ɓuuri yimɓe haqqilantagal ko gonduɗa jabde gollade an noon a jaaɓi gollade wonki noon yahata jumum tawa neɗɗo ne wawi ubbude hunde fo way ɗon beelu en calminan ɗon jaadiguel makko ne wiye Seydi Tall gorko mo ndendore kaƴel toɓareke jengge yen ɗo je guura ɗo je bindade arsugaji mum ɓe sukaɓe nde wonnoon révolution tawnoɗo e kodde Adama Ayso on révolution nene ma ɗam ƴiƴam ɗam karallagal ngal ɗon kaare siragal ngal ɗon gendi en kagal ne tawi ma Seydi Tall joom gol tappe mo walda e namdam nde wonnoon aɗa andi fodde mum ne andir daranto leñol en andi kadi no daranto pulagu darano kadi ndendori kaƴel darano damgue kuuɓal saabu projet ji haareji ɗi kaɓerɗa a haɓa haare ma an Amadou Tidiane Ndiaye sen garti e fanduma nalankagal golle paydinde ɗe gollida hen e moko golle ɗe mbaɗɗa hen hande leñol ngol yihima kuuman ene ñagonoma hade juurde balɗe moƴƴude battane hen artanaɓe hen seeɗe
konngol ma baynigo faade mabɓe gartanaɓe kadi nalankagal ngal wona ko ɓe dekniro eyyi ko toujours tan ko wiide tan ha hande en jetta hen Allah no feewi nde tawno ko gueɗe ɗiɗi ndindiɗen ndindiɗen ko nalankagal jibri ndindiɗen ken ko mogo ko gueɗe ɗi kadi bawɗe yaadude kadi ko gueɗe ɗi ganduɗa kadi so neɗɗo tinnima e majje haɗi mbawi changer gurdam ma ko métier kadi ko métier baɗɗe fayida métier kadi ɗe ganduɗa ɗeɗo henna so tawi ɗa respectiɗe no hannirta ni kadi yimɓe kadi jaaɓi notidade wen hannirta ni ko métier ganduɗa ɗeɗo henna nafoje no fewi nalankagal weeɓani mogiyankagal weeɓani ala fof kadi aussi ko neɗɗo ronki dañde hen so tawi Allah notimama hen donc minen hamin hen ñaago Allah ko mbaɗa ko nde Allah notto min hen nde leñol ngol famata ɗum te kadi leñol ngol fuɗɗima famde inchallah en jetti leñol ngol e duuso ɓooy yo duuso ɓooy eɗen jetta sehilaɓe men ganduɗa ɓeeɗo henna eɗen jogui sehilaɓe mbayde leydi kono wasta tan woɗɓe liɓɗen hen Adama Demba Jawdi gorko mo Nguron walla mbiyen Sokoba neɗɗo tinniɗo dariɗo woni koto France en jettimo en jetti Aissata Gaye Diop machallah debbo mo mbaji kilɓe mbaji Samba kilɓe ƴiwole joddi to Addis Ababa eɗen jetta hono Coumba Yaya Sy debbo mo Jammel Jali Jodi Danga mona France on woni ɗon woni wuuro Sala Ndaw eyyi wuuro Soli machallah dawɓe kadi sehilam mo ganduɗa jiɗirɗo mi Allah ne wiye Yero Kane tafɗo pelle ha heewi innide Amadou Tidiani Ndiaye mbaɗa ɗen foddeji kewɗi Yero Kane mi salminima mi juurimama no feewi en calmini hono Samba Tamboɗo en Mari Diallo en Sira Guiro en Sira Hammadou Mborodi Guiro on ko debbo mo Sinjoya machallah e Vieux Dia Seydi Dia en calmini hono Mottar Ali Sène ɓe ganduɗa woni États-Unis dowla dentuɗi wallahi jiɗo leñol en si baal eyyi ko yimɓe ganduɗa en ko daraniɓe leñol ngol tinniɓe leñol ngol Allah no wawi guuɗa Bamou Dali Sy hay goto meeɗa yiide Siwol FM o jooɗi yontere taw appel makko téléphone arani radio he nomin mbaɗi choc min jeeheɗo Fouta Allah waɗi jayande min mbaɗi choc kanko fof ade amen ko nuli Halimata Dia wiyamata Diane minen ni mbaɗi choc Halimata Dia nodde Mottar Ali Sy wi kañum wallita on ɗum ɗo debbo mo jaare jamɓulle kañum no darniɗo leñol eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe kañum fof on yummum baboy kañum aɗa a yini ɗo ceɗɗo beñi ganna Sammariya Molo barata ka sali masala ka ñalata hono Fatim Gueye ndeysa ñana makke makko ko Mbour o teddini en teddugal ganduɗa oɗo miis kadi andi teddugal wawi teddugal Gueye Ndioro Seydi Gueye min calmini min beltanimama no feewi ha woni gonga Aissata Kees a salminama juurama ɗum noon en calmini leñol ngo fof sey mbiɗen limtude ɗo moƴƴu men hannde en gaynata donc Allah jaramde Allah kala guiɗo Amadou Tidiani Ndiaye kamɓe fof ɓene laani Ndiaye e mo yiɗa Amadou Tidiani Ndiaye ɗum fof en calmini haɓene laana yontaɓe wallahi musidɓe tedduɓe ko weli yonata laana kadi ko ganduɗa heewani ciyam ha jafoɗami seeɗa kadi baɗɗiɗo yanata bisimillah en mbawa arde ɗo en jettani hono Samba Diop mo ganduɗa ko Gueye Ndioro gorko mo Guéji way kañum e Samba Diop kañum jogi organisation Pili TV law gonga Mati en Ndeye Fatou en e kamɓe wonɓe ɗo en Faye Ndiaye en Amadou Moussa An en mo mawɗo ardi bonnani Abou Diop Layla Ndiadien kamɓe fof eɗen jetta Allah eɗen Baba Hamad Thiam Abdoulaye Kébé donc Baba Hamad vraiment kadi ndeysan Amadou Tidiane golle ma jooɗi peewi nde wonnoon woni amen fartange invité ma ɗo e laana yontaɓe wonni amin weltade no feewi nde wonnoon ko weli ko yonata wona noon aari hande tan mbayra min ɗo nde wonno leñol ngol sohluma kadi kala ko leñol ngol sohli ko ɗum Pini TV haɓanto ɗum Pini TV adda artude ɗo e Abou Guissé gorko mo Marial Sey Boɓe salminama juura musidɓe tedduɓe arno yewtide moon ko kalman buppene jegui gorko mo Garli Belel Nebam Moussa Abnata Bayla Bouli Abdoul Haroun walla mbiya Moussa Mamadou Goudi Babali Bakar Malik so tawi woodi ko fewani ɗo ko ngakki ɗo paame koye amen ko neɗɗo woni mo timmani kala ko yooɗi hen paame wummi koye jomiraɗo subhanahu wa taala kala ko yooɗi hen paame ko ɗum ɗaɓɓerno e ndeɗo yewtere yo Allah hokku en tawde o saaha goɗɗo haɓen mbawa artude ɗo e fannu goɗɗo e yewtude on e yewtude leñol ngol Allah jarama on jarama